eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e jokkude windande men ne wayno ko deɗo windande janguno ɗon hay hunde ala ko woni ɗo ko on janggano. Joni noon tawde Allah waɗi en jangi ha ɗo, ɗum ɗo ne wawi momtede ɗum ɗo momte beele alluwa ngal wawa dañde ko waɗa hen seeɗa. Joni eɗen gandi kafe ɗeɗo jippinen ɗe aywa hona joni ɗo noon hankkadi ɗo joni ko harfere tan wiyetede zadel. Hande tan ɓeydoton hen zadel tan ɓeydoton hen, ɓeydoton ɗo zadel tan ɓolo mbaɗen ni oɗo zadel woni ɗo ay zadel nani mbaɗon ɗo min ɗo zadel gasi harfere nde wotere ɓeydoto ko janggano ko 16 wonno 19. So gasi ɓeydoton hen ko gayno so gasi daaridu ko ɗo ha ɗowta. Hande noon janggo tan zadel o ɗe ɗiɗi janggoton yeeso gayril maghdubi ay ɗiɗi gara ɗon, ɗiɗi gara toon gasi fati gasa wadde ɗo henne goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi sappo. ɗo windi bismillahir rahmanir rahim goo ɗiɗi ɗo windi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. ɗo 13 14 15 ɗum ɗo oɗo keef e oɗo wow e oɗo tajorɗo ko hen mbawɗa windude maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haɗo oɗo saridu ɗa koyngal gafara ay ode ɗum ɗo hokkuma min arde ɗo ihdina siratal mustaqim nani saridu ɗa koyngal gatuɓol gasi. Hande noon ko zadel oɗo jiɗɗa janginede binda siratal lazina an'amta alayhim ɗo katton hande. ɗum noon ko oɗo zadel goto ɓeydi ɗon ko heddi ko foof ɗeɗo kala feynan toon bindi ɗum. So gasi jangon gayril maghdubi alayhim waladdallin ndeɗo harfere e nde tan timminta fatiha o wona on keeɓi karfeje 21 curiɗe e nder fatiha gasi. Hande noon jangguin zadel o wona itten ɗiɗi wona hade on jiiɓoyade mbaɗen dani oyi mbaɗen ni seeɗa wona binɗi mbaɗen ni seeɗa binɗi mbawa de wawa woɗɗa seeɗa mbawa famde. gasi yo kadi woɗɗo seeɗa gasi gasi yooɗi wona. Joni noon hande garen janggen ko janggeten hande ihdina siratal mustaqima jaranɗen garen mbaɗen ni hayɗo ɗo kanno ɗon jippinon ɗo jokkon bindol ngol ihdina siratal mustaqima kanno ɗon
hande jangon sirata allazina ay ko saridu o saridu nan saridu ay ko suuɗi saridu ara saridu ara mbaɗen ni allugal doga wele windude saridu ara alif ɗa koyngal ɗum woni siraɗa ay alif nani ay laam nani ala ɓuddu seeɗa momtimoɗo abbo seeɗa yeeso alif laam ay zadelo ɗo tawɗamo omoni a jangino saridu nani ara nani alif oɗo omoni ɗa koyngal nani ɗo tan so ɗo ɗiggi tan ɗo henne annatama ayi alif laam nan ɗon zadelo goto ɓeydi hen jubriya janganoma nunarak janganoma ɗum ɗo woni sirata allazina ɗo haaɗi gadda an amta o alif nani jubrana ayna dariɗo woni an'am gadda mimo ta jorɗo ara woni an amta an amta ayde gadda ayna baaliɗo arti ay ayna baaliɗo laam jubriya ay ko hemowɗo wonɗo ha saɗiro so woni sara bindol tawɗamo ko hakkude ay mimo ɓeydima hen ay o waylima wonti hemowɗo mimarak woni alayhim joni a heeɓi sirata allazina an'amta alayhim kaɗon ɗo ala ko wonɗo ko jangano so wona harfere wotere wiyetende zadel nde o dayi ɓutti ɗi wona paamide joni gasi jangon ɗum ɗo paamon ɗum mbason jiiɓade hen ɓurti moƴƴini ɗum noon sen belama guitten kala wiyo mbawen janngude ɗum ɗo gaccirno ɗon sirata allazina an'amta ihdina sirata al mustaqima gaccirno ɗon kañum adduno saridu ɗa koyngal gafara hande ko oɗo radel goto ari jippi ɗo ko heddi ko fof nan ga henne ayi nan ɗo hoto haqqille jiiɓo ɗe tan garata e natta hen ene natta ga ene saña wadde ɗo woni sirata allazina ɗo haaɗi saridu a jangi ɗum ara a jangi ɗum alif a jangi ɗum ɗa koyngal a jangi ɗum alif e laam a jangi ɗum zadel ma nani kañum woni ɗo nani oɗo hande ɓeydi naati ɗo jubriya a jangi ɗum dow nunarak janganoma alif nana dow jubruna ayna dariɗo mim tajor ɗum ɗo fof so rendi nan dow to ayna baaliɗo ɗo ko ayna dariɗo so adima hakkude nani arawande ayna baaliɗo hakkude ayna dariɗo mim nani oɗo juburta ɗo ko ta jorɗo o wattinde e konngol he ɗo ko ayna baaliɗo o adi e konngol laamma nani jubriya nani ha mawɗo woni ha saqiru o lombi hakkude natti wonde ha saqiru watti wiyede ha mawɗo wonno ko mim o wattinde wiya mimarak gasi ɗum ɗo tan jangata mbawa ɗum mbasa jibde haqqille ma o ɗum woni sirata allazina an'amta alayhim
sirata allazina ɗo haaɗi, ɗo ko an, ɗo ko am, ɗo ko ta. wonande wona an, am, ta. an, am, ta. alayhim ni foti. ɗum ɗo tan jannguɗa hannde mbasa woɗɗi haqqille ma o ala ko woni ɗo henne ka janngano. wadde kaɗen ɗo ƴetton kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon janngon ɗigga, mbañirɗon janngon ɗigga. jangde seɗani an tan woɗɗin haqqille ma o goɗɗo ma. sa andi tan ko janngunɗa ko woni ɗo a tampan, heddi ko ngara mbañirtuɗa ɗum jannga ɗum. ƴe guddata kamil ma, ƴewa fatiha ɗo woni ɗo aɗa yiyaɗe toon. ɗum jangde ma nde gandata ko a yiyatano, mbatta e kafeɗe e nder deftere nde qur'ana nde ganda ko jangannum ko nani. on paamiɗon de. yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen. an jiɗɗo nadde heno walla an cagguɗo o, mbatta ko 00221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa li jeewa sabo ngara caggue sagguere ma. a saggani ɗum jinmi. an keso kadi jiɗɗo nadde heno, bisimilla ma ngara karanɗa sarɗiji ɗi aɗi belma nata jangga. a yiɗa gacca ndeƴa. an yiɗi janngude ngara sarɗi o karanɗa ɗum. a yiɗa gaccaɗa ndeƴa haydara. an jawdi ma ngara karanɗa ɗo mbatta ha itta jawdi ma he, mbaɗa he jangga. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, ko yo Allah gondinɗo bool ko musidɗo moɗon giɗo moɗon saabu Allah. Yaya Ly, Koro Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.